Koorka ari e, holno wortote, Allah. Koorka ari, holno wortote. Ade tinno hoore mum tiiɗaani. Ça va? Tawi. Aɗa huɓɓa? Tawi am mbiɗa huɓɓi de. Eh, aɗa huɓɓa kay. An kay ya huɓɓu an. An tum. An kay ɓuri yawde tuɓɓude an. Oh, Dul. An ka sehlam Dul. Ɗum wona tellement de. Joni an wurto. A alan toon ni tan gayeji ni tan. Ɗum tawi, min mi annda tawi. Rewɓe, rewɓe. Wuro mum to. Mi arma koorka gonngol mi ar toon. Toon gonngol min mi yiɗa toon to gonngol ala ni. A yiɗa? Toon to min jinni toon to wadde neɗɗo wadde kam ɗum. Joni hay so wona koorka mami ar toon. To ngol wi rewɓe. Min mi talan. Mi talan ɗum de. An. Tette aɗa anndi debbo darnoɗo to nanden haani ari ƴewde taali ɗum. Debbo kala noon. Debbo e debbo gooto a linno e nani. Iyo! Tutti tan, tutti. Ni. Eyi, eyi, ɓinngel neɗɗo. Mi faami, mi faami. Ndel ɗo. Ndel wi, ngel toduma tan, ngel diima nde. Ndel yiɗma no feewi, ndel yiɗi ndala galle majjel. An noon, an ñande nde happiyam, mi yahaani, an marmin kam kaangal. An annda. Ay, ay, won fof. Tab, tab, aldi mon telum billahi Allah. Mi haal kawri. Ana haal taw, to yi talla taw min ɗum damma tan, ta yiɗa do, to min yima ɗum, ɗum wiya won mbiɗa a yiɗa. Tan mi tan def, mi wi mbiɗa a yiɗa, ala problème. Ala, ala, ala problème. Wi, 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 wallahi ko kon. Allah mo tellum ɗon. Min ta nani, to tawi tan. Joni mo Umaro wote, wote. Nden sa wonde mi tan. Wi barke Gellay Ali Ramata Fall. Ay, ko gonga. Tatte Gellay Ali Ramata Fall, o to, to, to. Bira ta dara ta mi. Ey, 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 wasa, wasa. Bira mo mbiɗa yiɗa. Ey, ey, ala problème. Joni, mbiɗa yiɗa. Mami ya, mami ya, mami ya, joni so mami ya. A yarani yam, no a rewani yam. Mi dala ma, min o liɗa tam. O liɗa. Min tulo mi yi joni wato. Bon, dar ɗum kaldo jaɓum koyngal ɗum jaɓa ɗum. En mbaddata ni gay ha ɓoye mbaɗden ni fof tiyaade. Ala en mbatta ɗum. Min ɓurma wonde star. An taale, taale, en to yiɗi ɗum a letta, yiɗi mbata wonde letta. Min dal mbimi. Taale yaada, ta yaada en so mi yimo. Mi mbiɗa yiɗa. Joni, wadde ha kiiɗi, mami yaha. Kiiɗi yalɗo ɗo, so Allah jaɓi. Mbasa rewde. Mbasa rewde. Ade, ade, ya, ya. Dar lubab lamma, adi. Ala, ala. Ala. Lubab lamma. Ah, ɗum ɗo, ɗum ɗi lasa, ɗum ɓe wonno. Ele bole. Ɗum ɗo ele bole, ɗum ɗo ta ala, ala lottinede nama. Ah, ɗum ɗo. Ɗum de to waɗi ɗum ɗo. Eh, an galle mon paanum, bro? Galle amen, ko mbaɗta galle amen? Ça va? Aɗa selli? Aɗa selli? Alhamdulillah. Nice. Mi wawi calminade few. Cool. Ha? Min mi wawi calminade few. Eyi, aɗa anndi min kam, a ariino galle to. Haaju ma moɗo ya. Nde ngarɗa galle to noon, caggal mum mi miijimi heen ko heewi. Ha tan, aɗa anndi Dul. Eh, joni. Aɗa anndi Dul. Ko woni an? Aɗa anndi Dul. Dul, mboɗo anndi mo kay, ko Ha? Wonno? O wi an wiye mar toon. Mbimi El Zeko. Joni galle mo paano mi pottuɗen ɗo, eyi. Dul mbiɗa wima noon. Eyi. Eyi, min. Eyi. Aɗa mi haalan ma mi wona giƴ. Ko yi darɗen poti tan cikkano darɗe poti. Eyi, eɗen poti kay, haali gon. Min mi wona giƴ, a nani? E mbasa fontade mi. Mi haalni. Min galle mo paano mi. Ummo ɗon. Kono ɓuri Dul. Wona nde Dul ko haalata o fof ko penale ɓole. Koorka ari, holno hoordete?